ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkosan yoni to likseyba gorgol to sincana gurjuma to kay haydi to gurela oumar ly to dialla to diofane to silla jongto to wudduru to keɗele to aali wuuri to sadel ko on takkosan juula ha e nder galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ko taari ɗum kala ene jeeya e nder kaɓruji ne jeeya e gardiɗi kaɓruji men to leydi Sénégal ujunnaje 6.5 bidon nebam ɗi 20 litres gonnoɗi e nder conteneur uji 6 nebam ɗi duwan taw ko ɗi hinde fraude ɗi duwan leydi Sénégal fawi juuɗe mumen to leydi Mauritanie neɗɗo goto tawrama e rafi tawa kadi ko rafi biteɗo fièvre Crimée Congo o yita tigui nder hôpital mawɗo mo Nouakchott to leydi Mali noon tuggi kay ko leydi ndi heeɓi jeytari hoore mum woni 1960 faade ñalawma hande o mo Mouhtara won suuɓa waɗa hoorejo jagorɗo eɓe jara e nogas ɗiɗi hoorejo jagorɗo to leydi Burkina Faso seni ko catal halfinaɓe ko fate sumgoji ɓe kolliri tigui ɓe keeɓi nogas e tati candidature caggal kayne ɓe uddi jamma hanki sanga min wi ko fate jojinoɓe ɗereji candidature mumen to dowlaci tentuɗi Amérique Donald Trump caggal kay ndewro tawnono rafi coronavirus o ɓenninama to hôpital militaire omo tawe toon e oɗo saaha joni to leydi France département biteɗo Alpes Maritimes ɓe keeɓi toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗi hendiɗo ɓe innirta tempête Alex ko yimɓe famdi kala yimɓe jeetato mbaɗama porté disparu woni donkama yitede hen bisimilla moon ketki hotondirte joni piren pacciren ɓatake siftinde e ɓatake erango ummorade e ceerno Djiby Sy ko bawɗo lasrari laaɓaɗo golle mum jaɓanaɗo duwaw ceerno Djiby Sy omo hutoro lasrari tawa kadi omo yadina hen leɗɗe ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe tawa kadi ko leɗɗe ɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe cafroje jaltinoje fodde 13 mborosa comiɗi e nder ɓandu neɗɗo leɗɗe keddiɗe ɗe noon ko fannu keddiɗo noon ko so tawi jomum hutorima ɗen leɗɗe ko famdi kala fodde 19 rafi cominoɗo e ɓandu neɗɗo ma yaltu ha laaɓa tawa kadi ala koɗe caali so wona gueɗe ɗiɗi woni tigui wasde hutorade ndiyam glace e wasde ñamde liɗɗi yaboya ceerno Djiby Sy noon ene safra rewɓe wonduɓe e ellaji musoji e rewɓe ɓe jiita ellaji e heɓoɓe ellaji ɗi ndewani lawol kala kanko ceerno Djiby Sy omo safra rewɓe wonduɓe e deedi guttoji e deedi tuƴƴoji e kala saaha e rewɓe kadi wonduɓe kala saaha ko wayno deedi guttoji e rewɓe kadi yahoɓe e kala saaha tawa ko yanoɓe koye waɗoɓe guili kanko ceerno Djiby Sy omo safra worɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leece e worɓe yawɓe yandinde e worɓe kadi joguiɓe maniyu seeɗa walla ɓe maniyu mumen moƴƴani omo safra jomumen ha jiito koye mumen ceerno Djiby Sy noon so tawi on jokkodiri o waɗante listihar hawa yenene tigui rafi gonduɗa so tawi ko kanko wawi o haalanma so tawi kadi haaji o wona kanko jeeyi o jomnuma to poɗɗa yaade ceerno Djiby Sy ko newiɗo laaɓɗo reedu bawɗo kadi maslaha ceerno Djiby Sy ɗon so tawi kay e oɗo saaha joni mo andina dendagal bandiraɓe wonde base makko mawɗo tawate koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettect sa ari ha to jeere nettect e nder Nouakchott tawi kay anodi ɗiɗo numéro ji woni 48 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ma hawre ceerno Alassane Sy ɓeɗon ko miñiraɓe makko ko almuɓe makko ko ɗon tigui goni e base he base o noon kala ñalawma tuggi kay 9h subaka ha 19h woni foturu eɓe gollo so wona ñande aljuma ɓe puɗɗoto ko 9h
chauffeur Hamidi be udda ceerno JBC non kanyum joodaki e kala saha mo waɗa jilluji makko e nder leyɗele e oɗo saha mo kalaten mo tawi nder leydi Mali to ñoro mango lamorgo julɓe kala jiɗɗo hebde ceerno JBC non so tawi ko wonɓe nder leydi Mali mbatta ko numéro makko leydi Mali ko 77 08 52 36 so tawi noon ko yiɗɓe hebdemo to banggue WhatsApp ceerno JBC to wawi wonde kala numéro makko WhatsApp waylota ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00222 indicatif leydi Mauritanie mbaɗa 47 mbaɗa 22 80 84 ceerno JBC ko newiɗo no fewi so tawi kadi o andi a ala doole omo wawi safudema ha cella tawa hay mbuɗu on namdakima ceerno JBC safaruji makko ene weeɓi so tawi koto wonɓe to leydi Mali kala rafi mbawɗa wonde walla haaji mo joguiɗa ɓurata ujunnaje tati so tawi ko leydi Sénégal ko ujunnaje ɗiɗi so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunnaje jeegom ko ɗum woni kadi ko yamira ceerno JBC ene wiya on tan yen baddu dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira tati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba hono noon mbirɗen gardidi kabaruji men ko to leydi Sénégal puddotoɗen ñande jamma goo ene wiyata ɗiɗi lewru yarkoma gonɗen ndu ko sagataɓe jogui sagata gorko goto tawa kadi ko agent de sécurité o wonno biyetenoɗo Bouya Diawo ko kañum tigui waɗano agressé caggal ɗum kadi ɓe jooɓi fittandu makko sanga 3h fayi 4h du matin e no yesso magasin taw ko magasin mo renanno e nder Dakar caggal nde police ji ɗi noon gardi wadde hen lotinoji mumen ɓe tawi tigui magasin mo renanno ne wanno caméra de surveillance kono caméra ji ɗi ko pandi caggal ɗum noon ɓe mbawi hutorade caméra de surveillance boutique koddiɗo ɓe ko ɗon tigui ɓe mbawi caggal nde ɓe kutori ɗina caméra ji noon ɓe mbawi yitude e heɓtinde ɓe mbawi kay andidde e heɓtinde ɓe ɗon wadɓe agressé ko sagataɓe tato kamɓe tato kala noon e oɗo saaha joni police heɓtiniɓe mbaɗama ko wiite identifié e oɗo saaha joni noon police hollori ɓoyatama ɓe teeɓe salima noon ɓayinde ko ɓuuri ɗo labde saabu kay yidde ɗum ko ha gayna losgoji mum kono police hollori ɓoyata kamɓe kala maɓe teeɓe hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen douane mo leydi Sénégal ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e conteneur uji jeegom bannoɗi nebam bidongaji nebam taw ko bidongaji oli bidon hen kala ko litre uji nogas ngoni hen ɗam nebam noon so biɗe ene qime ha temedere capanɗe jeegom e goho ujunere e capanɗe nayyi litre woni 161 040 litre ko ɗum woni diwlin nebam diwlin tawateɗo e ɗam e ɗina bidongaji ɗina ɗama nebam noon hollirama tigui ɗama nebam noon ɗam ummino koto wuuro Sierra-Leone jaru maggam noon ene qime ha temedere million taw ko franc CFA ndeɓe nebam ummi ko Sierra-Leone nde douane o waɗa déclaration noon ɓe déclaré tigui nebam ɗam no wittoto tan ko nder leydi Sénégal woni transit ɗam fata to faye ko leydi Mali caggal ɗum noon ne douane rewire mabɓe koyguel tawa tigui nebam ɗam fayi tigui ko nder leydi Sénégal saabu ɓe tawa koɓe jippina conteneur uji ɗi e nder dépôt goto tawateɗo to wiyete Cambérène e oɗo saaha joni noon nebam ɗam ne tawi juuɗe dadiɓe ɓe hinde douane ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Sadio Mané ko petto fugu kayguel gana laaɓaɗo ko waɗata ko tawa kadi ko jiiɗaɗo e nder leydi Sénégal baɗowo kala saaha gueɗe payidunde no fewi kanko Sadio Mané noon caggal nde o testa tawama tigui ko piɗaɗo rafi coronavirus kanko e hoore makko noon e hello makko weygo hinde Twitter o holliri hen tigui e jaati gam laɓɓinde kabaru o e tengtinde kabaru o holliri tigui o tawa mom wonde coronavirus kono tan ko trace uji wona ko rafi on el haɗimo omo leeli hen wona kadi enen nanguimo hen o holliri noon omo e jamna ɓoyata tigui mawo serti mom ha laaɓa mo deña hakkillaji dendagal yimɓe makko e yaadiɓe makko kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kanko e gollediɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewadde kala subaka so huccidirde ɓesgu leydi ndi ɓe gandin ɗumen to oɗo mboroso coronavirus o yarata ɓe kolliri noon aseta hande o wonde e nder waktuji nogas nayi sakke ɗi ko ujunere e temedere capantato e jeeɗiɗo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus ko ɓeena kolkisa e nder holkiso he noon sappo e jeeɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi o hen jeeɗiɗo ko contact
CV woni tigi ko jokkodirnoɓe wonduɓe rafi o taw tinani ndaba hen sappo heddiɓe ko ka impôt ko ka communautaire woni tigi hay goto anda to ɓe ƴetti on rafi yimɓe capanɗe joyo e jeeɗiɗo kadi e nder ɓe cellano ɓe woni capanɗe joyo e jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni caggal nde testa négatif pati galleji mumen jeenayo e nder ɓe cellani tampino fewi ma wallite to banggue fofango ɓe kolliri noon ñalawma hande o hay goto ala mo rafi o yooɓi fittande mum e nder leydi Sénégal to nder leydi Sénégal noon togui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaare sappo e joyi ujunere capanɗe jeegom e jeetato winditiɓe doggol corona hen sappoji ɗi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyi e goho kepti cellal mumen hano hannirta ni pati galleji men temed tati e sappo e ɗiɗo hen kawri ladial e oɗo saaha joni ujunnaji ɗiɗo e nayo neɗɗo nana keddi e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen koninkoɓe faggude woni agent ji douane taw ko brigade mobile ɓe ñooro taw ko calsaltirɗi douane mo Kaolack ɓe pawi juuɗe mabɓe noon ñande alkamisa ɓennuɗo e ujunnaji 4 boîte taw kadi ko médicament ji ɗi hinde artéméture injectable ɗi noon ko médicament taw ko pikkiraji yimɓe poti pikkirede e kala saaha noon taw ko wonduɓe e rafiji taw ko rafi paludisme tampine ɗumen no fewi ɗi noon soɓe kawri en hawra capanɗe 4 ujunere flacon capanɗe 4 ujunere flacon ko ɗum tigui woni koɓe tawi nder carton ngaji ne mofta e nder carton ngaji ene mofta e nder guese taw kadi ɓe teeɓi ɗum ko hakkude to wiyete Nioro e nder leydi Sénégal hakkude mum to wiyete Ɗayba Ndiasene ɓe tawi noon ke ɗum mofta e nder guese hen jaaru kanji médicament ji noon taw ko médicament ji forɗɗi ɓe teeɓi ɗi e oɗo saaha joni hollirama tigui ko caggu majji walla jaaru majji ko capanɗe 3 millions taw ko franc CFA ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Touba to wuuro Touba ɗeɗo balle kala noon en teska tigui ko ɗom ka cattuko ne fewi tawate tigui e nder wuuro Touba taw kadi ko on goye heɓanade e oɗo saaha joni ko fate grand maggal de Touba hollirama noon ɗum noon ko guila kay ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre gonɗe ndu teskama tigui ko fitta mawɗo wonno e nder forage uji 4 tawateɗi e nder leydi e nder wuuro Touba ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni ɗum noon ɗina ko forage uji noon mbawino coupede hen forage goto woni F4 o tawate koto wiyete Keur Niang hen forage goto ko F3 tawate koto wiyete Ndamantou forage goɗɗo ko F10 tawate koto wiyete Gori Mbinde forage goɗɗo ko F18 o tawate koto lawol faade Diourbel kanji kala noon koɗi kuppadi ko ɗum saabi noon oɗo saaha joni ɗum ka cattuka ene tawe nder goɗon wuuro Touba ɓe koliri noon e oɗo saaha joni technicien ji nana ƴuuri hen kayno dole men ponno beele ɗum ne wawa reftude lawol hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paaden jagorɗo kalfinade ko fate cellal aade gollediɓe mum e leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde aljuma hanki o temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo neɗɗo temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo neɗɗo kolkisonoma tawa ko tumanoɓe fiɗaɓe rafi coronavirus e nder holkiso hen noon ɓe tawi hen yimɓe jeegom ko fiɗaɓe e jaati corona o ɓe kolliri kadi gas e joyo neɗɗo e nder ɓe cellano kepti cellal mumen so tawi ko jeegom fiɗaɓe ɓe noon ɓe kolliri kadi ñalawma hanki o neɗɗo goto e nder ɓe cellano ɓe hawri hen e ladial e tawi noon ko eɗo saaha joni leydi Mauritanie togui ko rafi coronavirus o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaara ujunnaji jeeɗiɗi e temedde joyi sappo e goho neɗɗo fiɗaɓe e wonde doggol hen ujunnaji jeegom e temedde e capanɗe jeetato e goho keptino cellal mumen hano hannirta ni temedere capanɗe jeegom e ɗiɗo kawri hen e ladial so tawi noon ko jeegom hesɓe tawraɓe oɗon rafi coronavirus koni tigui doggol mabɓe leliri to wiyete Timbedara ko neɗɗo goto tawa toon to wiyete Kay Haydi ko neɗɗo goto yita toon to wiyete Zoyrad ko yimɓe ɗiɗo to wiyete Dar Naim e nder Nouakchott ko neɗɗo goto to wiyete Toujinine e nder Nouakchott ko neɗɗo goto ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe ko fate cellal leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde neɗɗo goto tawa komo sellani gondude e rafi biteɗo fièvre Crimée Congo yitama e nder hôpital mo Nouakchott neɗɗo tawraɗo rafi o noon o ummiri tigui koto wiyete o ummiri tigui koto Muqaddamo Erkise noon tawe e nder région mo Trarza o to wuuro noon to taw kadi koto wuuro wiyetego taw koto wuuro wiyetego Nasra e nder commune mo Tekana fièvre Crimée Congo noon koye rafiji ɓurɗi hulɓinade ɓurɗi kadi yawde yoɓade pittali yimɓe saabu kay hollirama e nder rafi o kala hen e nder rafi o wonde ko fati e risque décès muɗum woni risque yawde warde ne qime ha capanɗe 4 e nder temedere kala capanɗe 4% gonduɗo
e rafi o noon koye tigi koye nder commune Tekan o jeyam o wanno fièvre noon ko Tekan taw kadi waɗɗani fleuve Sénégal woni maayo felgo ngo Sénégal keerol hakkunde leydi Mauritanie e leydi Sénégal hollirama tigi o umronino tawa nawnama e nder dispensaire uji tawateɗi e nder falde guure makko ko adi kay komo adde to hôpital mo Rosso o antiri ɗon balɗe tati caggal ɗum noon kadi o ɓendina to Nouakchott ko nder hôpital mo Nouakchott ɗon ko ɗon tigi docteur ɓe jiiti tigi o wondi ko oɗon rafi biteɗo fièvre Crimée Congo hal ministère de la santé noon nde ɓe keeɓi kabaroɓe koliri tigi e ɓen mbaɗi batu ko ɓuuri yawde e yaccade ƴettude peeje kay no ɓe mbawata yiccirde dendagal yimɓeɓe o jokkodirno kala beele kadi nokku o to tawa to nokku to jeeya to beele kadi docteur ɓe gabbine toon e neldude toon ɓe mbawa kay falade rafi o cargol oɗon rafi dabodiral mum biteɗo fièvre Crimée Congo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie no bureau des experts taw ko halfinaɓe ko fati batu wicce batu jeeti ɓiwo ko fati kay e leyɗele jeeyaɗe e ndeɗo fedde witege G5 Sahel nde hinde session ordinaire des conseil des ministres fedde G5 Sahel ɓe joɗinoma ɓe joɗinoma e nder Nouakchott ɓe joɗinoma noon fedde nde noon ko leyɗele joyi arenduɓe nde ɗon fedde witede G5 Sahel ɓe puɗɗima golle mabɓe noon guila aljuma hanki o to Nouakchott noon taw ko yidde heblude ko fati e ɗen ministére uji aroɓe jawtorede nguɗon batu e nder Nouakchott e nder conseil des ministres o noon e nder conseil des ministres onon maɓe ƴettu hen ɓet kay golle mabɓe golle ko wette G5 Sahel nde golli maɓe mbaw kadi ƴettude peeje kese e eɓoje kese nde ɓe poti wadde kay ha fedde nde wawa wuurde wawa gollade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddonen aljuma hanki o ɗiɗi lewru octobre parquet général mo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi tigui saisi camion ngaji kewɗi e nder parc mawɗo gonnoɗo e nder leggal bitegal Aravat to worgo Nouakchott camion ngaji ɗi noon ko camion ngaji ɗi noon hollirama tigui jeeyiɗiɗi ko yimɓe taw kadi ko ɓattiɓe Mohamed Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi tawa kadi ko yimɓe ɓe tuumaɓe kay ɓe feɗendu mumen ɓe feɗendu juste ɓe kay jofnoɓe feɗendu ko fati kay e oɗon enquête parlementaire ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fodde Mauritanie naɓe nogas taw ko asannoɓe kanŋe woni ko witele orpailleur yaltinoɓe keerol leydi Mauritanie ha laaɓi mbawi tigui natoyde e nder leydi Mali ɓe mbawi yaltude e nder leydi Algérie ɓe jeehi noon ha kene qime temedere capanɗe jeeɗiɗi e 4 kilométre en nder leydi Algérie ɓe gasa toon kanŋe e oɗo saaha joni noon dadiɓe leydi Algérie teɓima maɓe kamɓe foof ɓe ɓenninama to ngoɗo wuuro witego Tendufa tawtego e nder leydi Algérie koreji jinnaɓe ɓe noon yoga e mabɓe jeeya tigui koto wuuro witego Barkewol koreji mabɓe noon mbaɗi e rango fade laamu leydi Mauritanie ha tengti e Mohamed Cheikh Ghazouani ha fede Cheikh Ghazouani hoorejo leydi ndi nde ɓiɓɓe mabɓe mbawata woppitede garta e nder leydi men ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummimata leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗen ñande alkamisa go lewru yarkomandu gonɗen ɗum to wuuro Tombouctou ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe kañumen mbaɗi jangu mumen e dadiɓe ɓe hinde GMS woni groupement mobile de sécurité ɓe jinno noon wonno fandare jangu ngu noon ko yidde wujjude heptude werla taw ko werlamo koni ko ɓe jogui noon caggal ɗum noon ɓe koliri tigui ɓe jooɓima policier ji pittali policier ji ɗiɗi policier goto goɗɗo ɓe marmini ɗum hen ɓe keɓani noon nawde oto caggal kayde garmi gara musɗoɗe hakkude mabɓe e policier ji ɗi nde renfort nodde poindi nde renfort nodda noon ko ɗon tigui ɓe mbaɗi fuppeta dogduɓe naati e soyde ɗum noon jangu ngu wanno ko sanga 21h woni 9h15 minutes tawa kadi waɗi ko sara legal bitega waɗi to nder legal bitegal quartier sans fil ta waɗɗani protection civile ha joni ko leydi Mali keddoɗen koye tuggi kay ko leydi Mali heeɓi jeytari hoore mum 1960 gila hoorejo leydi mabɓe gadano faade oɗo saaha joni hollirama tigui ha yetti kay oɗo saaha joni mo biteɗo Mokhtar won nde suuɓa kay waɗa hoore jagorɗe tugguinde noon faade oɗo saaha joni hollirama tigui leydi Mali ɓe jara e nogas e ɗiɗo hoorejo jagorɗe nogas e ɗiɗi premier ministre ha joni ko leydi Mali keddoɗen Ahmed Ben Abdel Aziz Al Qatam ko ministre d'état saoudien leydi Arabie Saoudite kalfinaɗo ko fate gueɗe Afrique naɓe ha o ummima noon umminima jillu makko noon ko yillade e nder leyɗele Sahel altine paaɗo noon woni altine ɓawo janggo joyi lewru octobre omo tijja tigui to Bamako lamorgo leydi ndi e ɗum noon ko caggal kayde o ummori to Niamey lamorgo leydi Niger ko toon tigui mawɗo ko adi kay komo juuro to Bamako koto Niamey o
ummotto o mawo joddo non e ardibe leydi ndi e do saha joni en mbaadi transition woni tigi maw joddo e hoorejo leydi ndi hono ba ndaw maw joddo kadi e hoore jagon makko bitedo Mukhtar wona wondude e colonel Assimi Koita kala mo waw joddade men be mbawa yewtidde kay ko faati kay e odo saha joni peeje de be jettata ko faati e gonka leydi ndi e odo saha joni ha joni koy on fannu kedden docteur Peter Faham ko nulado taw ko nulado kolado fedde Nations Unies endara leydele Sahel région de Sahel endara Afrique o joddima non o hebi en audience o joddima e Mukhtar wonnon hoore jagode leydi Mali odo saha joni ko nyande alkamisa benuddo wonno tigi on audience be jodidima non ko juuti be jewtidi ko juuti non ko faati kay e odo saha joni sabu kay on Peter Baham ko kanyum tigi halfina ko faati kay hormogol accord mo Alger mo leydi Mali nabe chifundo no kam kadi halfina ko faati no jamme e kisal artiri e nokko bitedo keri tati woni hakkunde leydi Mali leydi Niger e leydi Burkina Faso ko do saha joni non e o joddima e o don taw kadi ko hoore jagorde leydi ndi be jewtidi ko juuti no feewi ko faati kay e al haali mo leydi ndi woni e odo saha joni musdo no feewi ha tengti e saha mo leydi Mali wada embargo taw ko leydele CEDEAO mari leydi Mali embargo gede kewde naata kadi galtata indra leydi hen kanko Mukhtar non o yetti o duwanima gouvernement dolaci dentumi Amerique tagal kayde jaltinno fodde temdere capantati e ɗiɗi million taw ko haalisa dollar be kuccindum ballal faade leydele G5 faade leydele Sahel taw kadi e nder ɗen temdere capantati e ɗiɗi million dollar hena capande joyi e nayya million dollar fano ko ballal woni ko gelala leydi Mali ha joni non kanko Mukhtar non o waɗi nuli tigi hono Peter Fam o mo joddino wayi nela kay faade mumde kay yettinta nelal makko faade dowlaji laamu dowlaji dentuɗi America de wawata wallude leydi Mali ɗofta leydi Mali kay haɓe mbawa yettinde fandarde ɓe jogui ko faati e mbadi réforme politique woni tigi yidde yurnitade gueɗe politique e constitutionnel leydi ndi ha ko faati ki e gueɗe faggude ɓe mbawa kadi dusdeɓe haɓe mbawa yettinde transition e dow jaam e kisala ha joni kabaruji men demgal pular koto leydi Burkina Faso paɗen ko aljuma hanki o sanga 0 heure ko nden tigi uddi ha laaɓi ko faati dendagal jujjingol ɗereji yimɓe kay yiɗɓe gembanade jeede e mbiri ƴamtoyoɓe le folla laamu tijjari taw ko sungoji hoorejo leydi tijjari ñande nogas ɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas commission électorale nationale indépendant woni seeni ɓe kolliri tigi ñalawma hanki o ɓe jara ɓe keeɓi to nangal ɓe keeɓi ɗereji ɓe jettima nogas e tati candidat woni tigi mbiri gembiniɗo yiɓɓe gembanade jeemoyde le folla laamu ɓe kolliri noon ko ɗo ɓe kolliri noon ɓe nder ɓen noon tar ɓe nder ɓen nogas e tato hen tato ko rewɓe nogas heddiɓe ɓe ko worɓe ɓe kolliri ko ñande sappo lewru octobre gonɗen ɗo ko nden tigi kamɓe seni ɓe mbawata siggade e siwtude e huytude dendagal ɗereji ɗi moƴƴani ɓe mbawa kadi ɓayyinde doggol ɓen yimɓe taw ko waɗaɓe rettini woni tigi ɓe ɗereji mumen jaɓana gam wawde kay gembanade sumgoji hoorejo leydi e nder nogas e tato jijinɓe ɗereji mumen ɓen ene tawi hen noon poids lourd uji ko wayno Roch Marc Christian Kabouré hoorejo leydi ndi ko wayno oɗo kadi taw kadi Roch Marc ƴamtowo deuxiéme mandat mum woni dawal liɗowal ko wayno Séraphin Diabré on ko mawɗo landaji lunde gonnoɗo kadi deuxiéme kanko arno ɗiɗaɓo e sumgoji hoore leydi bannoɗi en 2015 ko wayno oɗo debbo biteɗo Edi Komboygo on noon ko mbiri tawa kadi ko dow inde landa Blaise Compaoré ko wayno Gilbert Noël Ouedraogo mawɗo kaɗo landa witekal ADF RDA ɓeɗon kala ene limte e poids lourd uji e oɗo saaha joni yimɓe gembanade sumgoji hoorejo leydi koto dowlaji dentuɗi America paɗen Donald Trump noon caggal kay e kala saaha ñigannoɗo yimɓe e kala saaha ñigannoɗo kadi mbiri tawa kadi ko oɗon biteɗo Joe Biden mo toñata tawa ko dikkodiro e makko sumgoji paaɗi mo toñatno e kala saaha mo wi ɗum kala to yiyani suumi e kala saaha kadi ne jogo kurhuli yidde hulde kay yettade yimɓeɓe e kay kanko Donald Trump noon calinoɗo godgol oɗon rafi biteɗo coronavirus ɓeɗo balle kala noon ko jiitaɗo mo wondi e rafiya kanko e joom suudu makko kala ƴagal noon nde ɓe gonno tigui to Maison Blanche nde ɓe mbanno ala quarantaine kanko Donald Trump noon sababude duuɓi makko sababu yaade duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi e oɗo saaha joni noon o ɓenninama to hôpital militaire biteɗo hôpital Walter Reed ko toon tigui o tawate e oɗo saaha joni hollirama noon o tampani no fewi o waɗaka sous respiration woni tigui ko fofango makko o fofitta kono noon gam duuɓi makko kay e yidde ɓeydude nden kam e kisal makko ɗum addaniɓe kay waddemo to hôpital tawa kala saaha docteur ɓe ne mbawa rendemo hano hannirta ni ha joni noon ko kanko jogui tali gardi
liigu leydi ndi hono Zubayda noon taw ko mbiri mo dikkondirno mo wadduno face à face ganon kañum e hoore mum testama tawama ko négatif woni kañum Allah danni ɗum wondani e rafio Zubayda noon gila ñalawma hanki o taw windi windande mum e hello mum tutere yidde kay ñaganade mo Allah jam e kisal kanko e joom suudu makko kala nde ɓe keɓtata jam ɓe mbawa artude tigui e golle makko kanko Donald Trump noon ko ñalawma hanki o fonno wadde meeting makko molanteɗo Allah to wiyete Floride noon ko état tawa kadi ko ɗon ɓuuri hewde ko ɗon landanaɓe ka ɓuuri hewde yimɓe ko ɗon kadi wonno yakare makko ko ɗon tigui o fonno wadde ñalawma hanki o moɓodiral makko caggal noon nde teskaw mo wondi on rafi coronavirus o haytino wadde ngala moɓodiral ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Inde to wuro witego Uttar Pradesh ko sagataɓe noon banno violé suka debbo goto caggal ɗum noon aljuma hanki o yimɓe hewɓe no fewi mbawi jippade e boli wadde seppoji men hollirde metti men e nder ngoɗo wuro witego Newdeli lamorgo leydi ndi hollirde metti men kadi e hollirde ɗon gueɗe yon dokko e oɗo saaha joni hollirama ɗon ɓe namdima kadi ɗina police ji tawa kadi ko yinnoɓe kay dandude e fabade on baɗɗo violé kadi waddemo ko wiyete ɓe waddemo masque ɓe jiɗnono saaha joni noon ɓen police ji ɓe namdi tigui yo mbawra rewnede lawol koto leydi France cakkitoɗen to département des Alpes maritimes tawedera leydi France ɓe keeɓi toɓoji kewɗi ndiyam jaduɗe e hendu tawa kadi ko ɗiɓe indiri tempête Alex noon saabima tigui ha yoga e caali tawateɗi e nder nden falde e oɗo saaha joni caali ɗi mbi dakka ndiyam puɗɗima wukkidde e nder yoga e guure hollirama noon yimɓe tatto hollirama tigui yimɓe hollirama e oɗo saaha joni yimɓe hollirama noon e oɗo saaha joni yimɓe jeetoto waɗama porté disparu woni ko majjuɓe melew ko ronkuɓe yitede e oɗo saaha joni laamu ngu nana dari ha tengti e sapeur pompier woni koninkoɓe faabu nan dari no dole mumen ponno wawde yitude dendagal ɓeɗon waɗaɓe porté disparu musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogum jogo